sibbe teddube hettiyankoɓe, a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima baleri boɗal yurmede fere feña windere feñdey batake bindaɗo amde nogas jeenayi mboyi hitande ujunnaji ɗe nogas goo. En jetti joomi men tagɗo men konnuɗen hakkunde jeeri e waalo lowi emen haqillaji ha timmi wi e heymon ɓiɓɓe adama naftorde haqillaji mon. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwani majjinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya nde tawno neɗɗo woni ko nafimo woni ko nafatamo ko ɗoftademo jinnaɓe makko e donade ɓe kala saha. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba segene belɗo ko mawɗo men Sada Ba eɗen gandi wele segene yo duuso ɓooy. kala amde eɗen kewi haalde gandal nde tawno puccunda ɗo waduno kala ko gandal. gandal ko hunde welde, kono noon taw ko gandal memotongal e jungo, taw wona tan gandal kaltongal e ɗemgal tawgal yettaki jungo. ko ɓuri hewde noon e caɗele Afrique aɓe joguino humpitoji memotoɗi e jungo caggal nde ɓe geddi walla nde haqillaji mabɓe bifta ɓe jejjiti gurdam aade ko haqille so wostama tan o wontata ko gostaɗo beele o arta e makko satta. nde waɗeɓe gaddi pine mumen diwti pine ɓaleɓe Afrique diwti yoga e koɓe mbiyata civilisation Afrique jomumen gari mbaɗi mise à jour e nder haqillaji men e koye men gam jangude ɗemɗe mabɓe e histoire uji mabɓe ha yooli koye men elle gorko ɓalejo meeɗa jogade histoire walla gandal. si en duttima e seeɗa humpitiɓe ko fate bangge histoire uji jewtuɗi so en duttima yadunoɓe Cheikhou Modou Fotiyou taal sa heeɗima histoire uji laaɓɗi taw wona daari tafaaɗi ha wela beele wona ñagunde ene dalƴina haqillaji wasde gandal ɗo pele ndewno beele ɗemɗe defta ɗon lowta pine haqillaji dañe watte duɗe jangge wona histoire uji laaɓɗi. eɗen jogui ɗen caɗele, kono so wonti gonga taw alda e saltude e histoire uji laaɓɗi beele sukaɓe mbawa yeynade ɓe daña cuusal ɓe ganda gorko Afrique najo ɓalejo ene mari histoire mo gorko ɓalejo walla mo gorko boɗejo mari walla ha ɓuuri ɗum. kono eɗen gandi yadunoɓe e Cheikhou Mar won gande ɗeɓe joguino memotonoɗe e juuɗe ha hollira. hayso en jahani toon so en garti to bangue penda sar mo gawle en wonko mbaɗi e gande mimi e jungo ha yiya ko wayno kadi woɗɓe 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 ne heewi limotako. kono noon nde jaɓɓen civilisation woɗeɓe naati e nder men janguɗen civilisation mabɓe
njanguden gande mabbe njanguden pine mabbe njanguden jambarebe mabbe e le jambare min battano kon borti e jes jambare mabbe ha ganduda adron ka danje fartami wawde hedade jambaro afrique najo gando afrique najo elido baddo hunde ha enen kala so en tugni may din histoire uji bele wonane ni yeru bamtare tawno deftere jangirte ko deftere bandum a jangirde e horema deftere jarande wonne bele jellisuda hen awa won awa wide ada egga dal sammo israel ada hutro chefi afrique awa won awa wide ada egga chefi afrique ada hutro dum e mbadi taw ngalda ko israel nabe ko kutasno wa won holko wonata wonata ko goto min kala yo jangin sukabe mum histoire afrique histoire leydi mum histoire diwan mum histoire mamumen de tawno neddo mo ala histoire way kon wuro ngo ala ladde wuro ngo ala tariindi kono neddo mo ala histoire way neddo pop mo ala histoire on o ala chimtol ngo ol mo rokka mbele jango o waawi wiyeede ko dum o woni en kalino a aljuma jewtudo mbiden deftere Allah subhanahu wa ta'ala tedduni wiyani Qur'anul Karim chapande jeegom hizib somi e der mayre eden parnoronde eden beltoronde de tawno iwi koto jomi men eden janga eden jangiri he sukabe men kono e der deftere Allah nde woni hen ko histoire uji histoire ba men adama histoire gagne men seydane histoire qabila e habila histoire annabi idrisa e yadibe mum histoire annabi ibrahim e yadibe mum histoire musa e firawna histoire khudar e musa histoire e histoire histoire ashabul kahfien histoire e histoire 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 woni madiana abi en wayno leyti histoire uji boli ngoni ton ludu en hudu en salihu en pat nanton nuhu en fof nanton ko allah halane ne qur'ana go ko hunde yanje taw kede fi histoire uji laptudi o halnien ton sifandi wuri o halnien ton ngonka ladde o halnien ton ngonka wuro o halnien ton bertindi leyti o halnien ton laltindi asman o halnien ton maaje belde e kaade o halnien ton kerol hakkunde welgo e haango o halni en ton pap e ngurdam men e enen e koy men tene kadi o halni en ton histoire tagomen o halni ton histoire chalti tagomen o halni ton histoire mbaadiji men e wondi kadi e guri men waylo waylo be ngoni wadebe ranebe balebe moni kala o hali holko je sababu wadir dum non o hali holko je sababu o wadiri en non o tagi men o wadi en pecce pecce o wadi en leddi leddi o wadi en kinde kinde o wayli guri men be o waddi men ni be o waddi men ni tene gere o hali dalil ko je sababu wadiri en non ko histoire sa wi ada rabbikino e histoire nabbikino da e humpito jango ngostela dum woni ko hefti en ko dum woni wastu keftide meno so en duttima e histoire uji labbi celludi di ngona pepindadi di ngona battadi ndiyam di ngona battadi sukara di ngona battadi njumri ha pos wode ko hebi hen walla ha wode ko jom hebi hen ma en ngartirden gande e dude men qur'ana de ma en ngartirden gande e dude men sariya de ma en ngartirden gande e dude men jangde pular de ma en ngartirden gande
e dude men français de kame anglais de ha e rendoji men dente men dente WhatsApp ha mbawen andudo pawden koy men ciusen dum ko alay sago ganden dum neddo so wasi culture mako o wasi pinal mako o faggima pinal jenngal o wasa neeti o wasa neeti ha laba o serta de neeti o waytan ko nan kare o serta de chomchi to wadi daron rendo min hande suko gorko chagal tan do henna o yahani haw dañuy woni duubi so ni woni duubi ma taw duubi chabannay o serata e koltu ngo ena hollira terde makko debbo one hande o natti hersude bornade tekke de ena hollira forme terde makko surti hankadi ni ko natti jogade histoire o natti jogade titode o faggiti histoire jenen e titode jenane o yomo wuray odon civilisation mbele o wonanedo jaadude e jamaanu woni ko e mbiyata mbaylo den jaadina jamaanu kono on waylo wana odo wiya ala mbaylo den jaadina jamaanu ko gonden e domum ko yewen jellidi dum ha bura yaadude jamaanu awongo e gande gonde awongo yo yaati jamaanu nyenyal ngal woto won nyenyal nyaagunde yo won nyenyal golle jaadude e jamaanu so tawi ko datowo yo natu tan joodaade o mo data di lohi o mo data dum o mo wala dum ala yo yaade jamaanu hawata feelude fado sentir sac cuir wutte mum pantalon mum jegen mum veste mum ha yaade jamaanu dum woni yo waylo eggatan e dadde do watta dum nyotol payidin gol taw en yaade jamaanu tizeron woni cagnowo gude o ko taw pu gude de o sañarde yo sukko hen ha watta dum jazinier uji o watta dum chomchi jaadudi e jamaanu dum woni jogo histoire won histoire o wonno tan ko geldo lanil wonno tan ko geldo cagnirgel wonno tan ko do e dedo ledde o nyalla jodaade o mo sanya hande eggi wonti e ndido mbaati dañi histoire ko do iwi ko do fay kono sa laari dum no moddi ma yido eggi do e be fay do pap ko gotum hesditin dum tan ko kesam kesam hako no kom auto ni auto pap ko forme goto kono sa yi auto hanki o eggi wonti auto hande o sa laari auto hande buri yodde auto hanki o kono kanji pop so tawi abiyaso itam a laari ma taw jamde de fono muluri ni ko mul goto ha yetti hande do auto dari do ha yetti hande do avion dari do ha yetti hande do metro iwti e train hanki o wonti e metro hande o ha yetti hande telephone aji hanki di eden jetti di hande di pop ko so tawi abiyaso itam wutto itam ko jamde de ko goti ha yetti do dum non alay sago ganden neddo reedinum ko histoire neddo reedinum ko culture mum neddo reedinum ko civilisation mum ko do woni escalier mako mawdo faade development do woni escalier mako mawdo faade development do non so tawi o wasi do wasi kala en non hande ko do woni basal men sabu hanki civilisation men en rokuno men suka kala en nihi le jinnaade mum jabi nehde dum suka pop en jabi gollaade ko jinnaade mum woni e janginde dum sabu hanki saare galle waylube so be pini be njuli be kacitima be kedi koy hubude jeynge be kedi koy bisirde be kedi koy martuji be kedi koy welnude gorfondo heedi ko tuccet taccet njiya jale pewne ha heewa jambe pewne ha heewa chakaduji pewni ha hewa labe pewni ha hewa jasiji pewni ha hewa pejje fewni ha hewa ko don tan jellitare woni lo jelle pewnete do ko don jelo masin yaltoyto do sakade fewnete do ko don jelo sakade yaltoyto do jambere fewnete do ko don jambere yaltata ha wona jambere wande fayid do labi e jasi sewnete do ko don jellito hana ten sodede labe e jasiji e magazinuji sabu hande kala min hande nyaddido jawdi mum yidi hirsude ko ma lugu yo labi
wala soto ya labe e magazinuji magazinuji sa lari labe de tawata winda hen ko Medina Brazil wala Medina Sin ndeke do ko chodol min wonno ha bura jellitade ha yaata jamaanu yettine wonno ko ko nonne kadi hanki kala hinde ko ngardinanno joom so fini juuli suka mum juuli so be kajidi be ndawata koy odo fannu ciene be nyaajirta ko o fannu be beltorto ko o fannu holko jey sabab sabu so tawi waylu be madi dillere mum en won ko weltinta be der ma bubi so madi dillere mum en won ko weltinta be der o golla nyalawma o wada dillere jamma so tawi subalbe ngawili di ngaddi mbada kadi dillere mum en pekan won ko woni der ko gandal ngal gandal non goto kala farno danje gandal ngam wiide min mi wadi ngal gandal ene wawi mi haala inde ene wawi wasa halde inde won gorko goto jontado jienodo e wuro mum wala jiado e wuro mum o resi jom suru mako bi boyti wonawlirani sabe den gandi enen e der rendo men nawligu ko dendirako sabo dum gorko su yonti nawlirde nawlirani o watte ko dendirado ko kuldo reedu mo jiida fof wiitam ko kuldo reedu o susa reedu hanti angari ko kongol natirgol e neddo ha mbasen kulde neddo eden jogi enen sifan dialog gondo e men on dialog ko on dialog addi ciusundiral hakkune men ada susa neddo ngam yenrade mo hunde ha ciusamo eden jogi din ciorti wuro ngo fof non ko jontade wuro ngo kono wuro ngo en wiyam o susa nawlirde ha yetti noppi mawdo debbo goto nayeccu simi haali inde mako kala koddo e lappol polal daane mayna inde mako kono kadi wona hunde boyde koy de zane 1900 do zane 1900 sabo 1998 1999 amu wurno ndek sirti ko boyani wana donc o mawdo wi min non so tawi kaari mo biheton susa o jontaali wuro ngo so nawliri mbodi jogini mo hirane danew mawdo ne yara e duu cappande jeenay hunde be mbodi jogini mo danew ni woni non Allah wadi wuro woto wadani wuro mabbe kanko gorko o dañi ton debbo dimmo mawdo debbo wi so yihi ha nange fudi ngare mballe kam mi jippo e ngal do ngoral mayo mi addanamo daniw mako ni woni be nange jungo mawdo debbo yaadu webani duubi cappande jeenawo yara kalam do ko histoire labde cher me mi arto e fillanade mon mi haala inne nde e wuro ngo teni so mi haali on gandat sabu won mbir nganado teskinido mbir mo ƴellitiɗo mo rewɓe jimanno yalti koye mabɓe nde o ari ha o nanni koyɗe ɗe e ndiyam ha o ara e koppi omo tuggi sawru ndu o yene jaggue sawru ndu o yene jagguimo ga woto yande o nanni jungo ngo e ndiyam o sawli o haali ko haalano ko ndeni ɗi hama yetti o wi nangue mbaragu makko nani nawaniyam musibɓe tedduɓe ɗum ɗo henna ko gande kadi ko pinal kadi ko civilisation men yaaji koye jamanu men kono hande so en jiɗum wayata e men comme no hunde bolle puyɗe ni kono noon so en ji ko waɗeɓe ko wayata e men kono hanti angadini elle en meeɗa yiide taw ganduɗa ɗe gueɗe kalane mbaɗaɗe e rendo men holko saabi kalɗen histoire an gondo Europe gondo Amérique gondo Asie gondo Afrique tinnoɗen kalnen sukaɓe men histoire hayso koye ɗem ɗe jenani yoɓe mbaw histoire men yoɓe gandu histoire mama en saabu goto men kala enen fulɓe wonko mamum waɗi goto men kala wonko mamum joguino ɗum waɗi mbimi kala pullo mo jiiɗa omo andi leggal omo humpiti bindol so wawa bindol o windanma lotoɗa omo jogui leɗɗe kala pullo mo jiiɗa ne wawi ɗum saabu mawɓe men ko mawɓe joomen gande hoto yawo hay goto e mabɓe
goto yi neddo ha jawda dum wondo yalti wondo neglisi woni wondo welsindi ha mawdo makko yi o jettani ko fur jettude ko mawdo oone wondo yewi cukaku makko no wori ni en wi hami hami ha mayi yaade gandal mum ko gande labbi labtude jujiden en pewnani moto ko en jiido sukaabe jaawbe baddoto motoje nan nay ndiyam ha muta tacce mayo njaltina jonka moto go hay wadere simtata on jiidum so njihi tiginen ma on jiidum ton ha o nyallungo hande en woti ndeke firti ko woto dayinen culture men woto dayinen civilisation mo jogilden woto dayinen gande men de tawrden mamira men de karmani de karmata de bonani de bonata ala woto bonnen hen haydara nankoden e gede de ene lora men de ene tardina men de ene nawra men tiagal banken yitaade hen koy men mbakhloden ngam yidde yaadude e jamanu nankoden ko jananbe gosteden jijjiten ko men mayen pine men maya sabu neddo so natti jogare civilisation mako pinal mako culture mako tiagal mako ne doftamo o mayi woni ko mayi o wurata ko janano heddomo siptomo sabbito min de mi anda ko je o sababu ko warde men civilisation men tinnoden henno moj ene yaade jande français ene yaade jande pular ene yaade jande qur'ana sabu ko jangata ne dine ko pop histoire uji leddi ten histoire jangata ndi pop sa hettindi mano moj di pirama kala hen histoire mo Allah halanen baddo leydi egypte o e baddo suria o e baddo yemen o e histoire baddo tonto arabi saudi do e histoire baddo nokko goddo kanji popadi cierti histoire en kala Allah so tawini hala qur'an abitto koy culture din leydi ha hande sa laari on histoire qur'an kala no sa laari histoire leydi sa andi dum wala de jangi histoire leydi ma tawni basi hen wala ma taw nyaawaji den basi hen ha o nyaalo ma hande mo gonden dum non firtinten ko Allah ne andina men do jellitaare men buri wonte tinnoden hen no moddi musibe tedde janginen sukka men qur'an janginen be histoireuji sernabe janginen qur'an be yebe ngarte histoireuji moddi be jangidini sukka be jangi eruji didi cubude 30 minutes jangino be histoire ko nonne jangino be pular jangino be français jangino be anglais e enen ne mawbe men wonbe der galleji men yebe lowe hakilla sukka be dum non se budaliru men de seri feñi senjay batake bindada amde gandal musidde mon gide mon sehil mon sar abdullah sar ketki malaki jam yo jamal la nyalane musibam teddube